Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takkosaana yoni to saare Alfa to Madina Yero Fula, ko on wattu yoni haa to Ñamanari Suruyel, ko noon ko on wattu yoni haa to saare Wulli Weste, ko on wattu yoni haa toon to Soto Fulaaɓe. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. E kikiɗe hannde o men fuɗɗoro toon to dowlaaji Afrik, alen kay ko faati Ligue des Champions africaine. E kikiɗankin Teungueth FC mbo leydi Sénégal, ɓe heɓi kay potital maɓɓe gadingal, kono noon ɓe heɓi kay défaite maɓɓe adi toon to Ligue des Champions de africaine, toon to dowlaaji africaine de man haal ko faati CAF, Confédération africaine, yuɓɓinte toon to leydi Zimbabwe. E kikiɗe hannde Jaraaf mbo leydi Sénégal heɓi kay potital mum gadaningal, kono noon ɓe heɓi kay victoire maɓɓe adi toon to CAF, Confédération de africaine, toon to leydi Sénégal. Man haal ko faati Ligue 1 sénégalais, taw koye ñalngu jeeɗiɗi gila e kikiɗankin nden ɗon potinno yuɓɓine haa e oɗo saanga. Hiɗe jokki yuɓɓine toon to leydi Sénégal, to dowlaaji Europe, toon to leydi France, Ligue 1 français, ñalngu 25ɓiijo potiti mum no jokki toon to Premier League mbo leydi Angleterre, ñalngu 24ɓi to La Ligue Santander mbo leydi Espagne, ñalngu 23ɓi to Serie A mbo leydi Italie, ñalngu 22ɓiijo, ko noon kay toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne, ñalngu 19ɓiijo potiti mum no jokki. So wattu hokkima yaha toon to leydi Portugal, haalen kay ko faati e Premier League mbo leydi Portugal, ñalngu 19ɓiijo. Musidɓe tedduɓe, wata goɗɗe jooni jooni, njaaynoɗen. Jam ñalle mon hettiyankooɓe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, ñalawma ko dewo hoore biir 14 colte hitaande 2021. Kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar, en mbirɗen e ngardindi kabaruuji. Fuɗɗorɗen ko toon to dowlaaji Afrik, haalen kay ko faati Ligue des Champions africaine. E kikiɗankin ɓen ɗo wiyeteeɓe Espérance mbo dowle Tunisie, kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Teungueth FC mbo leydi Sénégal, kono ngal ɗon potale kikiɗankin kay ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Espérance mbo dowle Tunisie, kañum tigi fooli kay Teungueth FC mbo leydi Sénégal, taw ko baluuji ɗiɗi wondude baliyel gootel toon to Ligue des Champions africaine. Heɗoɗen kikiɗankin nden ɗon poti jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Real mbo Guinée Conakry, kañum tigi jaɓɓino San Pedro mbo Angola. Ngal ɗon potal ne kay ko Real mbo Guinée Conakry, kañum tigi fooli San Pedro mbo Angola baluuji ɗiɗi wondude ndiga. Ɓen ɗon wiyeteeɓe San Pedro mbo Angola noon ɓe waawi kay heɓde e ngal ɗon potal kartal boɗewal. E kikiɗankin toon to Ligue des Champions africaine, toon to Ligue des Champions africaine kikiɗankin nden ɗon poti jokkino hakkunde Mamelodi mbo RCA, kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Al Hilal mbo Soudan. Kono ngal ɗon potal ko Mamelodi mbo RCA, kañum tigi fooli kay Al Hilal mbo Soudan baluuji ɗiɗi wondude e ndiga. Sen imima ko faati Ligue des Champions africaine, en mbirɗen e ngardindi kabaruuji men coftal ɓalli taw ko ɗemngal Pulaar. Heɗoɗen ko toon to dowlaaji Afrik, haalen kay ko faati CAF, Confédération des Africaines, ɗen ɗon poti noon e kikiɗe hannde ɗe jokki yuɓɓineede hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Jaraaf mbo leydi Sénégal, waɗi kay potital mum gadingal toon to CAF, Confédération des Africaines. Taw noon ɓe huccondirna kay koye ɓen ɗon wiyeteeɓe Plateau Mucco toon to leydi Zimbabwe. Kono ngal ɗon potital ne kay kikiɗe hannde ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Jaraaf mbo leydi Sénégal, kañum tigi heɓi kay potital mum gadingal. Kono noon kamɓe tigi heɓi kadi poolgu maɓɓe adingu, taw ko baliyel gootel wondude ndiga toon to dowlaaji Afrik. Heɗoɗen sen yalti kay ko faati e CAF, Confédération des Africaines, haalten koye Ligue 1 mbo leydi Sénégal, taw koye ñalngu jeeɗiɗijo kikiɗankin ɗen ɗon poti jokin toon to Ligue 1 mbo leydi Sénégal hakkunde AS Pikine, kañum tigi jaɓɓino Excellence mbo Thiès. Kono noon ngal ɗon potale kikiɗankin ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Excellence mbo Thiès, kañum tigi fooli AS Pikine hay dingiral mum baluuji ɗiɗi wondude ndiga. E oɗo saanga noon ɗen ɗon potitiiɗe jokki kay toon to leydi Sénégal, taw koye ñalngu jeeɗiɗijo hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteeɓe kay AS Ndiambour, kañum tigi jaɓɓi ɓen ɗon wiyeteeɓe Jambar. Ngal ɗon potal noon ngal yaare hojomaaji 51, taw koye daawal ɗimmal, kono noon hay gooto maɓɓe kay heɓaani ko wiyetee loggol e ngal ɗon potital toon to leydi Sénégal. Ɗen ɗon potitiiɗe jokki kay oɗo saanga hakkunde kay Dakar Sacré-Cœur, kañum tigi jaɓɓi kay ɓen ɗon wiyeteeɓe AS, ɓen kay wiyeteeɓe Dakar Sacré-Cœur, kañum tigi jaɓɓi Casa Sport. Kono noon ngal ɗon potal koye daawal ɗimmal ngal woni ngal yaare hojomaaji 49. Kono noon ko ɓen ɗon wiyeteeɓe Dakar Sacré-Cœur, kañum tigi fawi taw e dow Casa Sport baluuji tati wondude baliyel gootel. Génération Foot kañum tigi jaɓɓi Ñaari Tali. Ngal ɗon potal noon kay e oɗo saanga daawal gadnal gasi, kono noon ko Génération Foot kañum tigi ɓili heen taw baliyel gootel wondude ndiga. E kikiɗan noon ɗen ɗon poti kay ma ɗi jokku toon to leydi Sénégal hakkunde Stade Mbour, kañum tigi jaɓɓoto Mbour Petite Côte toon to leydi Sénégal. Toon to leydi Sénégal noon ɗen ɗon potitiiɗi fonno jokkunoode kay hakkunde ɓen ɗon wiyeteeɓe Teungueth FC, kañum tigi fonno jaɓɓa Douane. Kono noon on faami Teungueth FC saabi kay haa ngal ɗon potal dirna ko caggal kay nde ɓe waɗi potital maɓɓe adingal toon to Ligue des Champions africaine, taw koye kikiɗe hanki ɓen ɗon wiyeteeɓe US mbo Gorée, kañum tigi fonno jaɓɓaade Jambar. Kono noon en haali kay, walla kay wiyen ɓen ɗon wiyeteeɓe US mbo Gorée, kañum tigi fonno jaɓɓaade Jaraaf. Kono noon en haali kay ɓen ɗon wiyeteeɓe Jaraaf e kikiɗe hannde ɓe waɗi kay potital maɓɓe gadingal toon to CAF, Confédération africaine. Ko ɗum tigi saabi haa ɗen ɗon potite kala ɗe dirtina toon to leydi Sénégal. Sen immima toon to leydi Sénégal e mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar faɗen ko toon to leydi France, Ligue 1 français, ñalngu 25 bije kikiɗan kim Paris Saint-Germain kañum tigi jaɓino Nice ko Paris noon foliɓe 2 wondude 1. Reims kañum tigi jaɓino Lens ngal ɗum pottal ko 1-1. Olympique mbo Lyon kañum tigi uduno potiɗe kikiɗan kin toon to leydi France taw noon ɓe jaɓino ko Montpellier mbo Souleymane Camara kono ngal ɗum pottal kikiɗan kin ko Montpellier mbo Souleymane Camara kañum tigi foli Olympique mbo Lyon ha e dingiral mum balluji 2 wondude baliyel 1 toon to leydi France ñalngu 25 bi jokkina kikiɗe hannde hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigi jaɓino Lorient ngal ɗon potal ko 2-2. Angers koko fola ha e dingiral mum balluji 3 wondude baliyel 1 taw noon foliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe FC Nantes mbo Kalif Keita international malien kañum tigi foli kay Angers balluji 3 wondude baliyel 1. Dijon kañum tigi jaɓino Nîmes kono noon ngal ɗum potane kay ko Nîmes kañum tigi foli Dijon balluji 2 wondude ndiga ɓen ɗon wiyeteɓe Dijon noon ɓe heeɓi kay kartal boɗewal e ngal ɗon potital maɓɓe. Metz kañum tigi jaɓino Strasbourg ngal ɗon potane kay ko Strasbourg kañum tigi foli Metz balluji 2 wondude baliyel 1. Stade Rennais kañum tigi jaɓino Saint-Étienne ko Saint-Étienne noon foliɓe balluji 2 wondude ndiga e oɗo sanga noon ɗen ɗon potiti kay hiɗe jokki toon to leydi France taw koye ñalngu 25 bije hakkunde kay Lille kañum tigi jaɓi stade mbo Brest ngal ɗon pottal noon hingal yaare kay hojomaji 53 taw koye dawal ɗimmal kono noon hay goto e maɓɓe heɓan kay ko wiyete logol toon to leydi France. Toon to leydi France noon udaɗen ɗon potita ha laaɓa kay e kikiɗe hannde o taw koye ñalngu 25 bije sanga wattuji 21 ɗi fana e hojom ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Bordeaux kañum tigi jaɓoto Olympique mbo Marseille wadde kam faami ko potital ngal Saydou Abouba en ɓuuri kay fadde ñalngu 25 bijo toon to Ligue 1 mbo leydi France. Sen imima toon to leydi France no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pulaar faɗen ko toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne. Haalen kay ko fati ñalngu 21 bije koye kikiɗe cankiɗen noon potiɗe fuɗɗa yuɓɓinede hakkunde RB mbo Leipzig kañum tigi jaɓino FC mbo Augsburg kono ngal ɗum potale kikiɗe cankin toon to leydi Allemagne ko RB Leipzig kañum tigi foli FC mbo Augsburg balluji 2 wondude baliyel 1 kikiɗanki noon. Nden ɗon pottiɗe jokkin toon to Bundesliga mbo leydi Allemagne hakkunde Werder Bremen kañum tigi jaɓɓino Freiburg ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga Borussia Dortmund kañum tigi jaɓɓino Hoffenheim ngal ɗon pottal ko 2-2. Kono noon ne kay Bayer Leverkusen kañum tigi jaɓɓino Mayence 05 ngal ɗon pottal ne kay ko 2-2 woni ko ngal gayniri e kikiɗe hankin toon to leydi Allemagne. Ɗen ɗon pottiɗe jokkin hakkunde Stuttgart kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyete Hertha mbo Berlin ngal ɗon pottal ne kay ko 1-1 e kikiɗe hankin noon udno ɗen ɗon potti kay ko hakkunde Union Berlin kañum tigi jaɓɓino Schalke 04, Schalke mbo Salif Sané kono ngal ɗon pottal e kikiɗe hankin toon to leydi Allemagne ko ndiga e ndiga woni ko ngal gayniri wadde kay on faami e kikiɗe hankin kay toon to leydi Allemagne. Ɗen ɗon pottite joyi kala koye ko ndiga walla kay wiyen ɗen ɗon pottite joyi kala e kikiɗe hankin kay polgu yaltani maƴƴe caggal hen pottite ɗiɗi ko ndiga e ndiga hen pottite ɗiɗi ko 2-2 hen pottital gotal ngal ko 1-1 wadde on faami ɗen ɗon pottite joyi kala e kikiɗe hankin kay ko ɗekki woni koɗe gayniri toon to leydi Allemagne. Toon to leydi Allemagne noon heddoɗen e kikiɗe hannde ɗen ɗon pottite kay hiɗe jokki taw koye Bundesliga mbo leydi Allemagne ñalngu 21 bijo hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Eintracht mbo Francfort kañum tigi jaɓɓino kay FC mbo Cologne kono ngal ɗon pottal ko ɓen ɗon wiyeteɓe Eintracht mbo Francfort kañum tigi foli kay FC Cologne balluji 2 wondude ndiga e oɗo sanga noon Borussia Mönchengladbach kañum tigi yeehi jillu mum ha toon to ɓen ɗon wiyeteɓe Wolfsburg ngal ɗon pottal koye dawal gandal ngal woni ngal yaare hojomaji 16 kono noon hay goto e maɓɓe kay heɓan ko wiyete logol toon to leydi Allemagne. Sen imima toon to leydi Allemagne mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pulaar faden ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne haalen kay ko fati e La Ligue Santander mbo leydi Espagne e kikiɗe hecci hanki noon ɗen ɗon potiɗe fuɗɗa yuɓɓine taw koye ñalngu 23 bijo toon to dingiral Balaido ko hakkunde Celta mbo Vigo kañum tigi jaɓno Elche ngal ɗon potal noon ko Celta Vigo kañum tigi foli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Elche balluji 3 wondude baliyel 1 e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon poti jokkin toon to leydi Espagne taw koye ñalngu 23 bijo toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne toon to Los Carmanes ko hakkunde kay FC mbo Granada kañum tigi jaɓino Atlético mbo Madrid ngal ɗon potal ne kay ko Atlético Madrid kañum tigi foli kay FC mbo Granada ha toon to Los Carmanes balluji 2 wondude baliyel 1. FC Séville kañum tigi jaɓino kay Huesca ko ngal ɗon potal ne kay toon to Ramos Sanchez Pizjuán ko FC mbo Séville kañum tigi foli kay Huesca bal 1 wondude ndiga Eibar kañum tigi jaɓino Real Valladolid ngal ɗon potal noon e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne ko 1-1 woni ko ngal gaynire kikiɗe hankin noon udnoɗen noon poti toon to leydi Espagne ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Barcelone kañum tigi jaɓino kay Deportivo mbo Alaves on faami kay ko équipe mbo Vitoria kañum tigi yano jillu ha toon to Camp Nou ko noon ngal ɗon potal kay ngal muusi caggal kay nde équipe mbo Vitoria foola balluji 5 wondude baliyel 1 ko ɗum tigi woni kay FC Barcelone ko fooli Deportivo mbo Alaves e kikiɗe hankin toon to leydi Espagne taw noon koye ñalngu 23 bijo toon to leydi Espagne o heddoɗen ɗen ɗon potide kikiɗe hanki ɗe jokki kay yuɓɓinede ko toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Getafe kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sociedad toon to dingiral Coliseo Alfonso Perez. Presse ngal Getafe, kono noon ngal ɗon pottal kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Real Sociedad kañum tigi fooli Getafe hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga. Toon to Valdebebas ko Real Madrid kañum tigi jaɓino FC mbo Valence, kono noon ngal ɗon pottal kay ko FC mbo Valence kañum tigi foola baluji ɗiɗi wondude ndiga. Ɗo tan e hojomaji seeɗa ma den ɗon poti jokku kay toon to leydi Espagne, toon to Ciutat de Valence ko hakkunde kay Levante kañum tigi jaɓɓoto Osasuna, kono noon ma den ɗon poti jokku sanga wattuji 21 toon to Madrigal hakkunde kay Villarreal kañum tigi jaɓɓoto Real Betis Balompié toon to leydi Espagne. Sen imima toon to leydi Espagne, mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular. Faden ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre, haalen kay ko fati e ñalngu 24 ɓiɗɗen ɗon poti noon e kikitanki ɗe fuɗɗama yuɓɓine toon to leydi Angleterre hakkunde kay Leicester City kañum tigi jaɓɓino Rebel Pool mbo Sadio Mané, kono noon ngal ɗon pottal ko Leicester City kañum tigi fooli kay Rebel Pool mbo Sadio Mané baluji tati wondude ndiga e sifnorɗo noon on ɗon équipe yite Rebel Pool mbo Sadio Mané kay toon to Premier League mbo leydi Angleterre heeɓi jokki kay foolet caggal kay oɗo san kay ɓe foolama toon potite hewde ko fati kay e Premier League mbo leydi Angleterre taw koye saison hitande 2020 gaso hitande 2021 toon to leydi Angleterre. Toon to leydi Angleterre kikiɗe hanki nden ɗon poti jokkina hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Crystal Palace kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Baraley, kono noon ngal ɗon pottal ko Baraley kañum tigi fooli kay Crystal Palace hay dingiral mum baluji tati wondude ndiga. Manchester City kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane, ngal ɗon pottal kay ko Manchester City kañum tigi fooli Tottenham baluji tati wondude e ndiga e kikiɗe hanki nden udnoɗen ɗon poti toon to leydi Angleterre ko hakkunde Brighton kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Aston Villa, ngal ɗon pottal noon ko ndiga e ndiga ɗum tigi woni kongal gayniri kikiɗe hankin toon to leydi Angleterre. Toon to leydi Angleterre heɗoɗen e kikiɗe hannde ɗen ɗon poti jokkini yuɓɓinade hakkunde Southampton kañum tigi jaɓɓino Wolverhampton, ngal ɗon pottal noon ko Wolverhampton mbo Adama Traoré kañum tigi fooli Southampton baluji ɗiɗi wondude balir gotel, kono noon kadi West Brom Albion kañum tigi jaɓɓino Manchester United, ngal ɗon pottal ko 1 e 1. Oɗo sanga noon ko Arsenal kañum tigi jaɓɓi ɓen ɗon wiyeteɓe Leeds United, kono noon ngal ɗon pottal dawal gadnal timmi ko Arsenal mbo Pierre-Emerick Aubameyang kañum tigi fawi taw e dow Leeds United baluji tati wondude ndiga e kikiɗan noon sanga wattuji 20 uddaɗen ɗon potide toon to leydi Angleterre taw koye ñalngu 23 ɓijo walla kay wiye ñalngu 24 ɓijo ko hakkunde Everton kañum tigi jaɓɓoto Fulham, ngal ɗon pottal noon ko kangal tigi uddata kay potite yuɓɓinteɗe kikiɗe hannde toon to Premier League mbo leydi Angleterre. Sen imima toon to leydi Angleterre no mbirɗen gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pular, faɗen ko toon to Serie A mbo leydi Italie ñalngu 21 ɓijo walla kay yafoɗon ñalngu 22 ɓi toon to Serie A mbo leydi Italie kikiɗe cankin uddiɗen ɗon potite ko Bologna kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento, ngal ɗon pottal ko 1 e 1 kikiɗe hanki noon ɗen ɗon poti jokkino toon to Serie A mbo leydi Italie taw koye ñalngu 22 ɓijo hakkunde FC mbo Torino kañum tigi jaɓɓino Genova, ngal ɗon pottal kay ko ndiga e ndiga woni kongal gayniri. Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Juventus mbo Cristiano Ronaldo toon to dingiral Diego Armando Maradona ngal Napoli, kono noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Napoli kañum tigi fooli Juve baliyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hanki noon pottal ɓurgal wadde bettere kay ko fate ñalngu 22 ɓi toon to Serie A mbo leydi Italie ko hakkunde Spezia kañum tigi jaɓɓino kay AS Milan mbo Zlatan Ibrahimovic, kono noon ngal ɗon pottal ne kay e kikiɗe hanki ko Spezia kañum tigi fayi e dow AS mo Milan baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie. Heɗoɗen ɗen ɗon poti noon ɗe jokkina ñalawma hannde taw koye ñalngu 22 ɓijo toon to Serie A mbo leydi Italie ɗen ɗon poti noon ɗe jokkina ñalawma hannde taw koye ñalngu 22 ɓijo kay walla wiyen hiɗe jokki kay taw koye ñalngu 22 ɓi toon to Serie A mbo leydi Italie caggal kay hen yoga e maƴƴe kay timmi yuɓɓine, kono noon hen yoga e maƴƴe timman kay yuɓɓine toon to leydi Italie. Oɗo sanga noon ɗen ɗon poti jokkude kay ko ni tigi ɗe woniri kay toon to leydi Italie taw noon ko hakkunde kay ɓeɗo yaafo ɗon. Toon to leydi Italie heddoɗen haalen kay ko fati e potite jokkuɗe ñalawma hannde ko fati e Serie A mbo leydi Italie taw koye ñalngu 22 ɓijo ɗen ɗon potite e kikiɗe hannde toon to Grand Stade Olympique mbo Rome ko hakkunde AS Roma kañum tigi jaɓɓino Udinese, ngal ɗon pottal ne kay ko AS Roma kañum tigi fooli Udinese baluji tati wondude e ndiga. Toon to Serie A mbo leydi Italie ɗen ɗon poti noon ɗe jokkino toon to Sardegna Arena hakkunde Cagliari kañum tigi jaɓɓino Atalanta mbo Bergamo, ngal ɗon pottal ne kay ko Atalanta Bergamo kañum tigi fooli Cagliari hay dingiral mum taw ko balluyel gotel wondude ndiga. Toon to Serie A mbo leydi Italie heddoɗen ɗen ɗon poti noon e oɗo san kay hiɗe jokki kay walla wiyen ɗe jokkino hakkunde Sampdoria kañum tigi jaɓɓino kay Fiorentina, ngal ɗon pottal ne kay ko Sampdoria kañum tigi fooli Fiorentina kay balluji ɗiɗi wondude baliyel gotel. Oɗo sanga noon ɗen ɗon poti kay hiɗe jokki hakkunde Crotone kañum tigi jaɓɓi Sassuolo, ko Sassuolo noon ɓili hen taw baliyel gotel wondude ndiga. Ngal ɗon pottal noon koye dawal gadnal ngal woni caggal kay ngal yaare hojomaji 25 toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie noon e kikiɗe hannde pottal ɓurgal fadede kay toon to dingiral Giuseppe Meazza San Siro ko hakkunde Inter mo Milan kañum tigi jaɓɓoto Lazio. Lazio Mborom. Ngal ɗon pottal noon hingal jeeya kay pottal ɓurgal fadede toon to Serie A mbo leydi Italie ko fati kay e ñalngu 22 ɓijo toon to leydi Italie ki janngo noon udal ɗen ɗon potita laaɓa kay ko hakkunde Elias mbo Verona kañum tigi jaɓoto Parma sanga wattuji 20 fawdi hojomaji 45 toon to leydi Italie. Sen nimima toon to leydi Italie en mbirɗen en gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal Pular faden ko toon to leydi Portugal haalen kay ko fati Premier League mbo leydi Portugal ñalngu 16 ɓijo. Ɗen ɗon poti koye kikiɗe cankinde fuɗɗa yuɓɓinede hakkude Family Kawo kañum tigi jaɓino Belesens. Ngal ɗon potal noon ko ndiga e ndiga woni ko ngal gaynire kikiɗanki noon toon to leydi Portugal. Ɗen ɗon potiti kay ɗe jokkino yuɓɓinede ko fati kay e ñalngu 16 toon to Premier League mbo leydi Portugal e kikiɗanki. Ɗen ɗon poti kay ɗe jokkino yuɓɓinede hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe kay National kañum tigi jaɓino Farais. Ngal ɗon potal noon ko Farais foli National balluji 3 wondude balluji 2 e kikiɗanki noon Victoria Guimares koko fola ha e dingiral mum balluji 3 wondude balil gotel taw noon foliɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Rio Ave e kikiɗanki noon udnode ɗon poti kay ko hakkude kay FC Porto mbo Moussa Marega kañum tigi jaɓino Boa Vista. Ngal ɗon potal noon e kikiɗanki ngal wuuli jaw toon to leydi Portugal caggal kay ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri toon to leydi Portugal. Toon to leydi Portugal noon ñalngu 16 ɓijo potiti mum ne kay jokkino e kikiɗe hande toon to leydi Portugal walla kay mbiyen ɗe jokkino hakkude ɓen ɗon wiyeteɓe Portimonense kañum tigi jaɓino kay Gil Vicente. Ngal ɗon potal ne kay ko Portimonense kañum tigi foli Gil Vicente balluji 4 wondude baliyel gotel. Sociedad mbo Santa Clara kañum tigi jokkata ɗen ɗon potiɗo tan e hojomaji 5 toon to leydi Portugal taw noon ɓe jaɓɓoto kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Sporting mbo Braga e kikiɗande sanga wattuji 21 fawdi hojomaji 15 wonande kay e ruji Europe ma kay ɓen ɗon wiyeteɓe Moreirense jaɓɓo kay Benfica mbo Lisbonne. Ngal ɗon potal kangal tigi uddata ñalngu 16 toon to leydi Portugal. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ɗum tigi woni kabaruji meɗen coftal ɓalli taw ko ɗemgal Pular ɗumen rennano e kikiɗe hande o on ñagama yafuya. Caggal kayde élément meɗen taƴi ken heɓɓe tigi no dango ko ɗum tigi saabi élément meɗen kabaruji o fecci ɗum noon ɗo e yesso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon Diallo Oumar Dembélé Diallo kettuki mala ki jaam yo jaam guena hirane.